eɗin ɗo e silvo pastoral kay toon go wuro wiyete wiide cingoli tawte wiide cingoli no hoɗen gandi duggere talaata fof e silvo pastoral e ɗimma e zone uji kewɗi gam arde wadde duggere mabɓe yewɓe kosam kay hem goytu lamle Sénégal naɓe ballat ɗumen e ɗin ɗon usinaji baroyɗi transformé kosam ɗam walla bawɗo mofɗa ɗon kosam hoɗen gandi kosam talaata fof bonno kosam kewɗam saabu horade dandi coggu moƴƴo ɗum sabi noon en kettore goto ɓe gandanɗa koɓe yewɗam no kosam Coumba Dia gorko inde mum mbaɗi yettoɗo mene koye ɓiɓɓe fulɓe men yimmo meɗo gara e wiide men ɗo cumo kosam kono meɗo jogui caɗele mawɗe saabu on majjaka fulɓe ndentani cikkanno noon minen simin gacci foof tan min mbawi sodoye lujum min mbawi sodoye gueƴe min mbawi sodoye keccal ko ɗum foof wona rôle amen min jeeyka e gaynaka wadde minen min ñaagoɓe ɓe ganduɗa hono kamen galdata kosam ɗam en guetti caɗele ɗe ɗe mbaɗi hen saabu min daaɗo guel subbu subaɓe to legga ha nangue murto kala garɗo wiyata kosam ko naggam jarta ko temps jarta kosam wa andi saabu kosam en ngala tan yettude ɗum si ñalade arti ɗum haɗa rokka kala mo huuwi tan kuyɗo jangga anda a yartaɗam ko addat ɗo tan jeeya amen wadde koram kaɗɗam wadde yo min jaggodira amen gustana amen min dañi hen ndiga min dañi hen ndigga ɗum woni caɗele ɗo ɓenndiri ni tawam leydi Sénégal yo jaggiran wiyedenaɓe min dañi usinaji min dañi ɗo min desi kosam ɗam min dañi ɗo penir nebbam ɗam enen fof gono fo yiyen hoore muɗum saabu en gandi gaynaka ala ko woppate nagge ala ko woppa wadde noon yoɓe mballu ɗumen billahi rasul ɗum jaggiran ɗumen saabu fulɓe sawtu gonno usinaji ngala ɗo hay dara ko ganduɗa hono fewn kosam ala ɗum saabi kay ɓerno wulaga ministre joguiɗo gaynaka nde walla ɗumen ɗi ɗon usinaji walla ministre de l'industrie nde walla men usinaji mbaɗi waɗ transformé ɗam no kosam beurre walla fromage ko Mohamed Nasrallah ɗo diwan silvo pastoral ha wiidu cingoli radio télévision Fulɓe international